Sete Fondation Thierno Wolde Ndiaye e gardugol Elhadj Abou Ndiaye dañi yettade gure joyi e nder falnde gudiri taw sababu ko jewtade golle forosuji puddadi e den gure tawama golle de ina jara no hanirtani ko dum sabi kala wuro hen yettango tawete ko yimbe wuro ngo ha e gure taride de kala ina jabbi ngam hollirde weltare mabbe sabu de gure ko boydude e tiadele ndiyam weltare de ala jogi to fuddi koronde ala do hay fama non a itti e min saddane de gandanda hore ma min boyino woydi dum min tampi min lorlino min tamdanu hay sahaji ko min talligi amen dawka hebde sabu nakere ndiyam te enen fof enen gandi dine wawa sulutu gaga ko ndiyam ala de tiadele non ko rewbe be buri tindi dum koy boyli ditan be goni jamma e nyalawma kambe rewbe gure de be garti e damu gurdam kono kadi e be jetta fondation Thierno Wolde Ndiaye Yam al barkay nyalad al barkay madina di mugulli yo hal ay timin joti ay timin papa ko imi do al barka min beltimo yalla dundu gurna modina battane gal sabi dum kala kala golay en nokku yam ardu fo sa ala ndiyam ala bata abou ndjay bismillah ma e der wuro he ngati min beltimo do feewi tadel dem ngondo fof alla yiti ay yiti Kodum mingalan diam debos ala diam upata debos ala diam lot chap ay tini min tampere ay tini min jote ay tini min tundi ay tini min kala kala ko mingalda forosuji di non goto en kala ko 50 metre kip kanji kala ko soler dokna tadi ngam burde webtinde golle de e noga tati foras gadire mo watno ni fo courant gonno kon tawden cedel courant en kiwi gere bat non mo law roki kala do mi bari foras mi batton soler ko ci babu ne beeda de weftilande yimbe haa teso gasi non tambe poto wawde joganade ko mo ew peji holde batta haa so tawi boni taw campeona to ko mabbe to tawi won ko tardi en taw kambe battan dum ko mabbe dum ko hakkude wuro ngo e yimbe jogi taw ko fowden diyam dum ko nyande amde sappo jeena e lewrundu seto wayni falde gudiri faade fouta be gaccidi bundum ko be e weltare mawnde